Kuuɗe lilaaɓe suura 12 aya 12 yaaki 12. Bulus waajinana yimɓe naa Yahudanko'en. Gaɗa mi wartii Urusalima e mi waɗa do'aare nder wuro ceniingo, sey ngiimi wahayu. Nder wahayu ɗum mi yi'i Joomiraawo e wi'ayam, yawnu wurta Urusalima, ngam yimɓe ɗo njaɓataa ko mbi'ataa dow am. Nden nootiimi mbiimi, Joomiraawo, kamɓe e ko'e maɓɓe e ɓe andi mi nattii nder cuuɗi do'aare fuu. Mi nangii tokkuɓe Yeesu, mi piyiɓe, mi maɓɓiiɓe nder suudu cural. Nde Istifanus metanayɗo yimɓe dow maaɗa wara, min e hoore am mi jaɓii waruki mo. Min reeni kolte baruɓe mo. Joomiraawo wi'iyam, umma, mi lilete to woɗɗi nder leƴƴi ɗi naa Yahudanko'en. Gaɗa Bulus waɗi ko Allah yiɗi, waato o hoolake annabi Iisaa mo Allah liloyi ngam hisnukimo diga hakke maako. O tuubii diga hakke maako, o waɗanaama baptisma, kollay ɗum tuubuki maako e njayri. Diga ɗon sey o ali gariiri Dimasku, o so'ii Urusalima. Bo nonno nanɗen nder ayaaje ɗe janguɗen to gaɗa, Bulus waruno gariiri Dimasku ngam nanguki tokkuɓe annabi Iisaa, o yaaraɓe Urusalima ngam ɓe torre, ko ɓe maɓɓe nder suudu cural. Ammaa nde o hawri e annabi Iisaa dow laawol, o so'ii Urusalima juuɗe meere, ngam Allah Joomiraawo tabbitinanimo ko o waɗata ɗum kalluɗum. Diga ɗon Bulus tuubi, ali kuugal muɗum kallungal, ngal hallanki tokkuɓe annabi Iisaa. Fii kayɗiniiɗum, Allah Joomiraawo nder bawɗe muɗum wayliti ɓernde Bulus, kallanayɗo tokkuɓe annabi Iisaa, warti tokkuɗo annabi Iisaa. Ɗum e holla en walaa ko Allah Joomiraawo waawataa waɗuki, walaa bo ɓii Aadama ɓurɗo sembe bawɗe Allah. Aya 12 yaaki 12 wi'i, gaɗa mi wartii Urusalima e mi waɗa do'aare nder wuro ceniingo, sey ngiimi wahayu. Nder wahayu ɗum mi yi'i Joomiraawo e wi'ayam, yawnu wurta Urusalima, ngam yimɓe ɗo njaɓataa ko mbi'ataa dow am. Nden nootiimi mbiimi, Joomiraawo, kamɓe e ko'e maɓɓe e ɓe andi mi nattii nder cuuɗi do'aare fuu. Mi nangii tokkuɓe Yeesu, mi piyiɓe, mi maɓɓiiɓe nder suudu cural. Nde Istifanus metanayɗo yimɓe dow maaɗa wara, min e hoore am mi jaɓii waruki mo. Min reeni kolte baruɓe mo. Joomiraawo wi'iyam, umma, mi lilete to woɗɗi nder leƴƴi ɗi naa Yahudanko'en. Ɗo en nani no Allah Joomiraawo nder bawɗe muɗum wartiri Bulus tokkuɗo annabi Iisaa, haa ma o hokkimo kuugal waajinki habaru belɗum. Ɗum bawɗe Allah Joomiraawo. Ngam en nani Bulus ndenno e wanya tokkuɓe annabi Iisaa, haa ma emo nangaɓe, emo fiyaɓe, emo waɗa woɓɓe nder suudu cural, emo bo wara woɓɓe. Ngam e nyumo maako emo tokka doka diina, emo waɗa ko Allah yiɗi. Amma nder ciya faamu e andal, ashe emo waɗa ko Allah yiɗa. Sey nde Allah Joomiraawo nder yurmende muɗum e yidde muɗum faamtinimo laawol muɗum, nden Bulus waylitoyi tokki laawol Allah. Non ma ɗum e holla en hande yimɓe ɗuɗɓe e kallana tokkuɓe annabi Iisaa, haa ma e ɓe mbara woɓɓe e nyumo maɓɓe e ɓe ngaɗa ko Allah yiɗi. Bandiraawo am, to amma a wanya tokkuɓe annabi Iisaa bo Bulus ndenno, sey nana ko Allah Joomiraawo wi'atama ɗo, waato ɓen ɗon tokkuɓe annabi Iisaa ɓe nganyata, kamɓe ɓen tokki laawol Allah, kamɓe ɓen bo ngaɗata ko Allah Joomiraawo yiɗi. Ngam non sey ngaɗa non no Bulus waɗi, waato alaa wanyuki tokkuɓe annabi Iisaa. Nden an e hoore maɗa koloɗaamo, ngam keɓa yaafuya hakke maɗa e kisnam diga kiita Allah garayka nyalde darngal. Nden kokka woɓɓe habaru annabi Iisaa ngam ɓe tokkomo.